En fuɗɗorima inde Jeno Joom Baaɗe Bawɗo en juule nelaɗo makko laaɓi labaɗo e bandiraɓe gom Fuleyit on calminama ko weltare mawde sanne wonande en hannde no ceerno Amadou Samba Démba o heewide ni dimbinde ɗo yetene ha gaari mum ndi hafti dari hono denɗe ko wate jaale leñol ngol hono ceerno Mamadou Démba kadi ganda rendiyanke molnaɗo kadi leƴƴiyanke molnaɗo e dawriyanke kadi molnaɗo e kadi fuutanke molnaɗo kuppitiɗo piñal Fuuta en ɓooyimo ɗum settanade e haala makko ko noon kadi gandino men kadi wittiyanke men eɗen mbi keccugel sali miñinede hono ceerno Mamadou Salif Mbaye ide wonno ko fowru ɗo ari fo adda kadi guetinaji ko noon kadi ceerno men sehil men ceerno Habibou Ba Gando kadi ko joom hakkille mawɗo wittiyanke onon fof mbaɗi fayida kadi haalaji mum mbaɗi fayida kadi on juppi gandal kewgal ngal en ngala enen e koye men kono bel toɓɓere nde kalten nde eko heewi ko ari koyete ina so gon kala ko ari ɗo yetin ko yeruji koko rokkat gandal bel ɗum ari ko tabitinde gonga ko mbiɗen ko mum maaji enen ko ni jirɗen walla camaba ko ni jirɗen walla ko wiyete liwogo on wirani bel ko noon jirten bel kalɗen ko enen ko ni jirten firtiki enen jeddi gandal Allah walla bawal Allah walla gandal caggal ko yimɓe gandi walla aduna o tolni e gandal neɗɗo fof gonɗinɗo Allah e kadi jannguɗo ina foti famde ko Allah haali ko kadi anduɓe ɓe pecci hay tagore nde ƴewde itima miijade lugguiɗende ndeɗo tagore ɓe ƴeewi ko wiyete limoje ko limoje eɓe ƴeewi ko wiyete konguɗi ko mbi aduna o waɗi ko konguɗi waɗi ko limoje walla lime eɓe ƴeewi lime ɗe kala ko wiyete limre ko kañum jogii jeeya koye cuuɗiɗi konguɗi jeeya koye cuuɗiɗi konguɗi sabu ko waɗi ko limoje waɗi konguɗi waɗi golle eɓe mbitti eɓe ƴeewi ɓe tawi kala ko wiyete alkule no Allah fewndiri ni terɗe gowloje fewndiri alkule ni yimɓe o wowli kanko Allah o waɗan neɗɗo wowlude ɗeɗon alkule Adama ɓe ƴeewi tawi gowlali ɗiɗonete woni alkule ɗe kañumen kadi jogii cuuɗiide ko wiyete kala gollal ɗo ko ɓuri heewde e ko wiyoɓe ko asrariyankoɓe mbawata kañumen gollade e ko wiyete lime e limoje gollo e ko wiyete alkule walla konguɗi walla gowlade so yewti ɗum kamɓe yaruɓe ɗum ɗone ten enen gandi eɗen jogii pecci aduna e adunaji keewi ɗum fof eɗen gandi eɗen gandi to wone Qur'an Allah ɗum ñan fof eɗen kaala ɗum hayenke yewtere mbaɗɗen ko fate tago innam aade ko nandi hen eɗen kaala ene keewi dallinade Allah ene waɗi paddol sabu ngandi innam aade nde o tagi nde o ƴetti o waɗi ɗum piɓli gande hon jirten enen e koye men
o fiɓi heen gande gonɗe e adunaji kono o rokki innama aade paddol o wi mi tottanimo e gandal so wona seeɗa ete kala ganda woni ganda keɗɗum dow o ɓurde gandal ha o wi beela anduɓe ɓe eɓe ganda ɓeno pota firti ko kala ko ganduɗa wonko majjuɗa kala ko majjuɗa wonko ganduɗa kanko tan andi ko ganduɗa ko so welama yaltinde ɗum e maɗa an e hoorema o yaltinata ɗum e maɗa foti a andi walla a anda Khadira e Moussa en ɗon holi hen poɗɗo ɓurɗe andude kanko jomiraɗo o ɗon o wi mi tottani on e gandal so wona seeɗa kono o wi kadi ko anduɓe ɓe ɓurata wawde hulde holko waɗi ɗum gandal makko ngal ko ngal piiltingal innama aade wawa wuurde wawa rokkede ha andide gandal makko ngal gandal gongal ngal e aduna kala ko innama aade andi ha wiya en andi paddol ngol ɗon nen ɗon mo hawre mo majjuɗo ɓurɗo majjude taw Allah waɗa ñeeñal mum ngal ha hollamo kañum e hoore mum wonko andi o anda ɗum ko Allah waɗiri hon noon ko ɗum ñeeñal Allah ɗum waɗi pecci adunaji ɗi wona wasa ɗum andude kalten ko e batte monuji mbiɗen enen hon jiiruɗen jinni e seyɗani ko gotum taga ko e jeygo kañum e hoore enen jii en ko Allah waɗi wirnago hakkude enen jii en jiita ɗum wonno jiira enen ko ɓuuri ko hewde gonɗen ko ɓurɓe men hewde jii gueɗe jinneji woni hen kulata kadi ko Allah waɗata noon ko Allah waɗata noon woni hen kulta kanko wela ɗum fof woni ko kala ko jiiɗa kala ko enen eɗen gonɗin wonande en gonɗinde Allah eɗen gonɗin ko Allah haali ko haydara sa ƴetti sa foofi wona an tan a foofi dilli wona neɗɗo dillilta ɗum wonata banggal science ɗon wiyete ni sa ƴetti ko réflexion to gaytinoɗa ete enen gonɗin sa ƴetti koyngal ma ka ƴettanaɗo koyngal ma ngal ko noon an e hoore ma ko noon pamirɗa ko sababuji Allah waɗi sababuji ɗi no waɗirni an sababuji jiita ɗi ko ɗum jiita en waɗi aduna mbiteɗo aduna mitte arabe mbiya ɗum ko alama dar ko toon pittali tigui tagete toon pittali tagetede toon Allah haalde e pittali garuji ɗi kañumen en jogori wonde ɓiɓɓe Adama guila e makko guila o suwa tagede kanko hoore makko ha ɗo ɓiɓɓe makko gasoy fof ko yaltate Adama fof o haalde mum kono wino bel mi wona joomum fof wi ko noon ɗon yimɓe ko mitte ala goɗɗum ko woodi wona mitte firti aduna o fuɗɗiri kanko jomiraɗo ko goɗɗo tan ɗum waɗi en wiidemo gueno ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haaɗi jogui foyre makko foyre nde so tagɗo ɗum ndeno adi tagde foyre nde woodi ko e godal makko ala ɗo fuɗɗi ala ɗo haɗata foyre makko nde ala ɗo haɗata nden foyre nde o felli tagde nde ɗo tagore innam aade haaldata kañum e hoore mum no yirata o tagi memtinare ceerno Mbaye haalata ndi ɗo memtinare ndi o tagani ɗum ko tuufayaji 92 ɗe ganduɗa ɗe jiitama kañumen e koye men kañumen goni lessol ɓe pewni ha woni 16 goɗɗi min mbeɗa yiya
sabu 92 ko inde nelaɗal mbeɗi yiya fewduɓe kañumen e koye men tuufeji goɗɗe ɓeydi heen ɓaade Allah ne rokki innama aade taftade wawa tagde woni ittude hunde ayi hunde watta ɗum hunde innama aade wawa ɗum wadde kono kala ko Allah itti e hay hunde waɗi ɗum hunde innama aade en jogii e nder ngandi mum ko foti waylirde ɗum ɗon waɗa heen hunde ɗum ɗon wona tagde ko taftade wiyete ɗum ko taftade innama aade ne wawi taftade koye ha sikke mataw ha sikka kañum wi ko kañum tagui ɗum ɗo ko innama aade wawi ko taftade suwa taftade ɗum e aduna saabu gandal ngal o rokkittaki ɗum kanko Allah wi mi rokkittama gandal ngal ko ɗum firti kala yonta garɗo ha aduna o dawa gas aduna o woni ko yarude yeeso kala yonta garɗo ma addu ko yonta ɗoto mbiyanoɗo ɗo wayni aaden lam yuhlaq mithluha fil bilad ma goɗɗo adda ko kadi ko hawni ha wiyama taw kañum ɓuri ɗum to kono kawismo Allah wi o defi mbo wi o omo wawi fewnude goɗɗum taw o fewnata ɗe to pewnno ko ñanɗo oɗon aduna tono ko mitti tan e malle gonnata Allah yawtin ɗon yimɓe addi ɗumen em jogii aduna goɗɗo biyeteɗo aduna hankkadi ko wonde e keeci hankkadi ɗum ko tago hankkadi Allah tagi yimɓe to wino bel mi wona joomum mitti tan o haaldata ga hankkadi o tagi omo haalan neɗɗo falyandur l insan mimma huliqa ɗo hankkadi o haalata koye neɗɗo ƴeewi Qur'an Allah wi yen mittot heen e sen ƴeewi ɓosam ko wiyete évolution innam aade tagdemo ɗum e leydi ha o ƴetta leydi enen gandi sa watti hen ndiyam wonata ko ɓakkere o haali ɓakkere o tagi ɗum ɓakkere caggal ɗum o haali o tagi neɗɗo e sulala min ma wonande ma janngani gandine ɗe wiyat tan ko ndiyam ta kon sulala ko lawande ndiyam firti ko ɗen mitte ɗen molle ɗe o rendini hankkadi ha natti wonde molle ɗe walla mitte ɗi ganduɗa ngala gona terɗiji o fewndi hen rigui gurdam o ko wiyete protoplasme on protoplasme mbaɗe ndiyam mo ganduɗa ala ɗo wurat sona e ndiyam on o wiyat sulala min ma on ko taga wonga mitti 96 o lawima hen o itti hen ko ganduɗa ɗum ɗo en fewno gurdam rigui gurdam kono holi bawɗo yaltinde wonki e nder oɗon rigui hande sa ari e nder laboratoire aɗa wawi yaltinde oɗon rigui foof rigui gurdam on jaltina ɗum jaltina molle mitti gonɗe toon fof lima ha timma e laboratoire kono holto gurdam woni te aɗa andi no wuuri kono holto gurdam woni a wawa wiide saabu o wi gurdam o waɗi ɗum koye fittande wi kanko tan on yimɓe mbawa yiide enen gandi e pecci ɗum waɗi seɗen kaala enen wiite gangalwal ngal gangalwal mbiyeten gangalwal gollinal woni embryologie expérimental gangalwal gollinal ngal kewɗen ko haalde ɗeɗo gueɗe holko jomiraɗo haali e gueɗe ɗe holno nelaɗo haali e mawnugol neɗɗo e holno neɗɗo ummiri e mittere ko mbiten mittere ha ɓakkere e ɓakkere ha wiltere
e ha yetti innam aade. Holko waɗi ɗeɗo holko ɗiɗo adunaji sinni to alhaji malik si hay kañum uyunul arwahi min nuril huda bajasat. ayi cewle pittaɗi ɗe kalanɗen ko nane guile aduna mo ganduɗa ko mitti to jomiraɗo wino bel mi wona joom gila kanko mo andi ko wone mitti ɗe omo andi ko mofti e nder mitti ɗe ɗum waɗi wona alkulal wona mittere e famɗude ala ko foti famɗinede saabu a anda ko soomi e mittere a anda ko soomi e alkulal a anda ko soomi e less mittere saabu o wi ko en wawi wonde ko ɓuuri ɗum walla ko wawi wonde ko famɗi ɗum saabu atomique hande yitama kañum e hoore mum hen hunde foof a anda ko soomi e less mum ko ganduɗa a wawa yiide ɗen kewi haalde aya saabu so jii deftere donkinal Qur'an witende mante Allah donkinde ɗe ayatullahi kolloje ɗe mubsira ma en taw ayiji ɗiɗo foof taw en firta banggal gandinal ngal firtugol mo ganduɗa ngol ko ñeeñɗugol kañum e hoore mum firtugol mo ganduɗa ngol ko ñeeñɗugol kañum e hoore mum te gandinal neɗɗo jogui ko yonto ɗon ɗo aduna o gasani gandinal gasani gandal gasani gandinal gasani kono eɗen gandi innam aade jogui ko gandal jogui andude jogui ko majjude jogui ko humpita en mbawa rendinde gueɗe ganduɗa ɗe enen eɗen ndendin gueɗe ɗe ganduɗa eɗen jiiɗo gueɗe ɗe ganduɗa ɗe jaadani alay saago andude hunde humpitade ɗum e woodde ɗum e wowde hunde haalnede ɗum tan jaɓa ɗum ko gueɗɗiɗe ɗe piidirani nantade innama aade e ko anduno walla ko tawruno taniraɓe mum e jatiraɓe mum salo accude e goonga goɗɗo mo ganduɗa yete no waylata hariji mum meeɗani dartade ɗum waɗi ɓe jaaɓi ɓe cali kawmen goto o wi aduna hande o ko jaɓɓe tan mi sali ɗum waɗi alay saago ganden kalten ko kalɗen banggal ɗeɗo ko namdal ari enen ko kalɗen ko hen tawiɗen ko e gandinal ete kadi mbiɗen en ɗum to e mbawa ɗum tabitinde ina woodi kono eɗen mbawi addude miijo enen hono jirɗen hunde wonde ngo ganduɗen aduna o fof andi Allah andini en haalani en wi ene woodi ɗum kay wona wasde andude en ko Allah wi ko yetimi o yahluku ma la ta'lamu min fof en kaala e nde ɗo deftere witende ayatullah mubsira mi jogui ɗen nder sikki en mbaɗi hen jewte ñande fof ma en tintine e wonde gandal dartaki gandinal dartaki kono jiɗnoɗen so tawi neɗɗo wi ina woodi tabitinan en ko woodi ko ɗon duttoɗen enen e koye men tabitinan en ko woodi tawi ko gonɗinde ko yiita ɗum ko hunde wonde ko gonɗinten ken jiita ko wayi tan kone leydi gonɗinten ken jiita ko wayi kone leydi ni bel kala ko en jiita ko gonɗin en ken jiita ko gonga ɗum woni namdal ngal bel kalken gonɗinɗen ɗum waɗi jomiraɗo wi seɗen jiɗi andudemo yen ƴeew e tagore makko nde soɗen jiɗi andudemo yen ƴeew e tagore makko nde kala hunde nde ganduɗa aɗa wawi ɗum tabtinde no ceerno mbawi wini hande sa yeehi banggal ɓalliwal ngal
nde mentinari ɓaleeri ƴakkere ɓaleere hunde nde ngannduɗaa ne anni innam aade sabu hakkille mum arata haa ɗiƴƴo heen ɓe wi noon anndi yettima darima dañi foyre yettima kadi no wawi yiide foof Allah wi wa ma utitu min al ilmi illa qalila ko ɗum woni ko ɗum ɗo tabitinta hakkille mum ara ha ɗon buɓɓo ɗon ko yawtude yo ɗum ɗo hay goto wawa ɗum andude en waɗa neɗɗo artude wi Allah ne woodi ala majjuɓe ɓeydi fof ko majjude no wini kanko Allah ɗum ɗimɓe ngon enar ɓeydiɓe ɗum ɗo ɓeydata ɗumen so wona majjude fati en jii en jottime aduna tataɓo en woodi mo ganduɗa so tawi kalten tan janɗen tan koye hunde nde ganduɗen seeɗa wonde andi neɓe yaruɓe banggal gurɗiwal ɓe holno innam aade mawnirde e nder reedu mum sen ummima e tago guila ummiɗen to e mitti ha garɗen e jottiɗen e ranggo ɗum wiyete kadi ko aduna goɗɗo ko aduna rangaji on ko banggue Allah noddi ɗon innam aade en haalan o wi huwa alladi yusawwirukum fil arham kayfa yasha ɗum kanko de woni mahowo on pewdowo on o nata on no yiɗiri taw noon to rangaji to e nder rango yumma holno waylirta ngel ɗo ɓocigel ngel ganduɗa ɗanni sen en namdima kadi e qur'an ya ayyuhal insan heyma annen innaka kadihun ila rabbika kada so mulaqi holto ummi guila e mittere hol ummiɗen aduna mittere o to mo ganduɗa ko adunaji mittere omo dogo o dartata ha o wonti molle o wonti maahe o wonti memtinari ndi kanko jomiraɗo waɗi hen mayde kayri fof no mayde nde wonno o ƴetti halaqal mawta wal haya o ƴetti ndiɗon memtinari maydi o ƴetti hen gayten lawande e ɗeɗoyten molle e mitti ɗi ganduɗa kañumen jogori waɗoyde kala ko wuuri o ƴetti toyten e ndiyam kadi ko mollere nde ganduɗa mayde kono waɗi tan ko oxygéne e hydrogéne o rendini leydi e ndiyam so rendi wonta ɓakkere o hankkadi wonti kadi tagande ɓakkere kono nde ɗon ɓakkere wona kala ɓakkere kono mo anda ɗum ɗo yten wawa famde holko waɗi e nde ɗo ɓakkere saabu nde ɗo ɓakkere wona ɓakkere fof ɗum waɗi hay annabaɓe wona kañumen en gandide dendagal ko wonno e yonto mumen o dokka tan ko wi ko ma utitum min al ilmi illa qalila hay kañumen wonko dokka tan kañumen ɓuuri andude e yonto mumen fof kono dokka ko gandal fof hankkadi en gandi ha ko fayi arde saabu mo mbawten andude hande e ñeñal makko ɗum waɗi annabaɓe jottinani amin ɗo hankkadi en jotti ko aduna goɗɗo wadde adunaji en goodi hay ɗen jiita amin e koye won adunaji ɗi ganduɗa en meeɗani ɗumen yiide mbattuɗe ɗumen yiide nde labtinirgal John Locke fewndi labtinirgal hitande 1965 o wawi yiide hen ɓinɗe o innir ɗumen ɓinɗe kanke hoore makko o wayi kono jiituɗo e nder aduna ko ganduɗa meeɗani yitede aduna ɗum nawi gandal gurɗiwal nawi men aduna gandal cellal gandal ñamde gande molnaɗe nawi enen aduna ha jottiɗen ɗo mbawɗen andude banggal diine tigui rigui ko Allah haalanno ko e Qur'an mbawɗen ɗum famde tigui rigui taw eɗen kucciti hen eɗen ƴeewa hayso tawi en gandi gandal men yettake famde dendagal ko woni ɗon saabu gandal foof waɗi ko nder waɗi boowal en gandi guila nden ngal ɗo gandal mbattuɗen famde ko haalteno ko e Qur'an mbattuɗen gonɗinde Qur'an tigui rigui saabu oɗo Mouhammadou mbo wawa windude wawa janngude ala labtinirgal
caggal ɗiɗo duuɓi fof nde laɓtinirgal haala ko haalanno ko ngannduɗaa neɗɗo yitere mum waawa ɗum yiide huunde nde ngannduɗaa ne mawni no huunde laabi ujunnaaji feewnde neɗɗo ƴeew tabitin ko o haalanno ko nde ko wona kanko haalanno foti en nganndidani ganndal kalten ko e munu maayo e liwoogo e caamaaɓe ko mit mo ngannduɗaa enen jogi ɗum enen e koye men firtaani eɗen jeddi ganndal Allah walla enen jeddi wonko woni toon ken ngannda ɓuri heewde e ko ngannduɗen ko enen e koye sabu sen ƴeewi Allah wi wo fi anfusikum afala tubsirun son jiɗi anndude Allah ni on jiɗi anndude koye mon wote jeeyaani ni ɗum sa ƴeewi a yii e ganndal mbiyetewal kemitowal ngal wona terɗiwal ngal chimie inorganique a tawi ndiɗo leydi nde Allah wi ko hen tagi neɗɗo holko woni e mayri a ƴetti e innam aade e terɗe mum walla e ɓinde mum wootere a ƴeewi nde ɗo ɓinde ko woni heen ko e memtinaji ɗi ngannduɗaa eten terɗiiji eɗi gona terɗiiji e ko woni heen e leydi a nawtat laamude Allah tawa a yahani coytine e kemitowal terɗiwal ngal a yahani coytine kemitowal gurɗiwal ngal biochimie ndeke adunaji n keewi ko neɗɗo anndano wayno leydi kalten ko si nawi ɗum e luggiɗinaade yimɓe sen kaala koye mbaɗa ɗum e jajjol ɗo kalten ɗo enen e koye men kono ɗum firtani enen e koye men o kalten koyeten e wonde mono maayo e caamaaɓe e liwoogo munu maayo wiyeede ko hoɗi koye kuɓeeje e nder maayo ɗon tan e nder maayo te enen sen maayo ɓe ɓi en jiita hay huɓeere en mbiyani wawa wonde kono mbiɗen enen no jiiruɗen wona maayo ngo waɗi kuɓeeje ɗon wona kuɓeeje goni ɗon wona nayi goni ɗon en jiita nayi en jiita beyi en jiita baali ene wawi taw soɓe jaggui neɗɗo kamɓe ɓe ɗon saabu enen gandi extraterrestre ɓe mbiye en woodi Amérique en e fof eɗe gonɗini fiction wonno ha watti wiyeede woodi ko yiya yimɓe ɓe ngannduɗaa nen nguuri e leyɗele goɗɗe aduna hannde nen nelde ɓatukuuji neldama duuɓi e kitaaji ko jahooje hannde cuwa yottaade ngam yiilaade holto tagore woni nde ngannduɗaa ene waawi en boomde taw kañum ɓuri en anndude ɓuri en alɗude ɓuri en fof sabu anndude woni adunaaji e fibde innam aade hakkille mum wadde woni adunaaji goɗɗi e waawde gonɗinde ko ngannduɗaa yiita kañum e hoore gonɗinde ko yiita firtani gonɗinde ko wona gonga walla ko wooda walla ko wawa tabitinde enen gonɗinɓe gande men gila ɗo tagaɗen e mittere ha jottiɗen e wonde neɗɗo pul ko wiyete homo sapiens ha ummiɗen hadara e afar ndewɗen e mayil tana ha jottiɗen nubia ngabbirɗen e Égypte to kemet ɗo yetin tafuɗen ɗon laamu fari gadduɗen dendagal ko wiite gandinal e ko wiite kañum e hoore mum gandal gadduɗen ko wiite diine tafuɗen ɗeɗon jettoɗe ko adi yimɓe enen jalta enen jaa Asie enen jaa Europe enen jaa Amérique enen jaa Océanie duuɓi mum fof ene ganda hen hunde fof holde neɗɗo yalti Afrique holde yeehi naggam holde yiiti jaygol e holde tafi ɗum ɗo e holde yiiti jamdi e holde yiiti ndema e holde nehi kullel e fof en anda enen yaaɓe e gandal ha mahɗen ko mahɗen ko yaaɓe e gandal ha dañɗen anduɓe wiiteɓe Imhotep en yaaɓe ha mbatti rewede kañumen e koye men ɓe gueretnaɓe daari jangge mumen ƴetti e mumen gandal ƴetti e mumen bindol ƴetti e mumen kemitowal ƴetti e mumen kala
ko wiyete ganda jogi bindu romenaɓe jange mum, phénicienkoɓe jange mum binde, sémitiyankoɓe jange mumen bindu. Enen ɓe ganduɗa eten gila nde kambise en janena mbari anduɓe caaki yimɓe, gummi e bindol, kucci e tindol. Amadou Hampâté Bâ ñomi ɗum e konngol. Kalɗo mawɗo Afrique naajo maayi ina wayni kono fawru defte duppi. Gandu Amérique naajo windi hen deftere e ngol ɗo konngol gotol e wonde Afrique naaɓe ko jogui ko e keewal ha hande. So ɓe gandi ɗum ene wawi ko kamɓe koɓe jogui ko hay e needi, ko kamɓe mbawi Amérique, mbawi Europe, mbawi foof. Goto e anduɓe mabɓe mawɗo biyeteɗo Khalid Yasin, Allah rokki kam joɗdademo, wi ko enen jogui hunde ko ganduɗa ko so kamɓe ɓe dañi ɗum eɓe maɓe keddo, maɓe ɓeydo ɓamtade, maɓe ɓeydo wuurde gurdam moƴƴam. Kono kamɓe ɓe jogui hunde, sen ngala ɗum enen men ɓooya ɓafde. Mbimi ɗum koɓe teeti e men ko, koɓe teeti e men ko ɓe tetani gueɗel gotel, woni koɓe keddi e men ko. ɓe keddiri en needi men. O wi enen jogui needi sukaɓe ha hande en keɗo mawɓe, kamɓe dañɓe duuɓi sappo e jeetati ko ƴetto guel suwa yettade ɗon gueɗel mum cukalel, janggat ko ƴettade bammum, fennude bammum, hettako tanum, hettako ay hunde, kañum ala ko jogui sowona technologie. ɗum gonɗi gurdam wonti gurdam robo. enen ha hande eɗen miijo, eɗen ketto, eɗen mbaɗa cifti men, daari men e jimɓe men fof. mbimi kono wona ɗum tan, o wi kamɓe ɓe jogui juɓɓudi, enen ngala juɓɓudi. Enen jogui no juɓɓudi aduna o foof. ɓe gaari ɓe nawi juɓɓudi ndi, ɓe gaccen en ndiɗon needi keddiɗen hen. eɓe nawi gandiwal ngal, gandinal ngal mbiten, ɓe nawi gandinal ngal foof, ɓe gaccide en gandal. ɓe nawi bindol ngol, ɓe katti en windude. mbo windata ardata.